اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: ها، النفل. النفل ما يجعله الإمام لمن طلب إليه القيام بمهمة حربية، فيعطيهم زيادة على سهامهم شيئا من الغنيمة بعد إخراج خمسها، على ألا يزيد هذا النفل على الربع إذا كان إرسالهم عند دخول أرض العدو، ولا على الثلث إن كان بعد رجوعهم منها، لقول حبيب بن مسلمة: شهدت رسول الله صلى الله عليه وسلم نفل الربع في البداية والثلث في الرجعة. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O mo nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaaba ɓen fow. O juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗon ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo. Imo jokki, imo soggande en haa jooni fii ñaawooje ko yowondiri e jihaadi kon. O yewtiino en ko jawle heɓoyiɗe ton ɗen, si tawii ko ɗe heɓori ko e hoore gere, ko honno ɗe senndirtee. O yewti en kadi, si tawii jawle heɓike ton kono hara naa e hoore gere, e ayɓe ɓen ɓe nanii tun innde julɓe ɓen, ɓe hulii, ɓe dogi, ɓe accii jawle maɓɓe ɗen, julɓe ɓen arii hendike ɗum, ɗum kadi ko honno ɗum senndirtee. O yewti en wonde si tawii heeferɓe ɓen ɓe arii ɓe faalaama hoɗugol e ka julɓe ɓen woni ɗon, e leyɗe julɓe ɓen, haray hiɓe newnanaa, kono sariyaaji hino waɗaa. Haray ko yo ɓe yoɓu impôt on, ɓe jaɓa ñaawooje ko tawata Lislaamu no waɗi fii no jamaa on hejjira. Ɗum ɗon fow o yewti en ɗum. O yewti en wonde e goɗɗo kadi keefeero tun no ara fattoo julɗo, inna miɗo faalaa wonde e ley aadi maa, e ley garanti maa, on ɗon ƴettana mo garanti. O wona ɗon haa saanga o gayni huntugol haaju makko on wo o hoota. O yewti en no sella ka julɓe ɓen halda fotta e heeferɓe wonɓe feere, heeferɓen no ka mun ton, julɓe ɓen no ka maɓɓe ga, ɓe halda ɓe fotta wonde gere alaa hakkunde maɓɓe. Kono jooni yo heeferɓe ɓen yo addu goɗɗum fii yo ɓe moƴƴin, imma yo ɓe moƴƴin keeri ɗin, maa yo ɓe moƴƴin hoddigal ngal. Ɗum ɗon fow o yewti en. Awa, hannde o fuɗɗori ɗo ko haa annafal, woni dokkal. Lanɗo on ƴettugol tun goɗɗum e nder jawdi heɓiindi ndin, heɓoyindi ka gere ndin, ndaara ɓe tawata ɓee ɗoo e nder kamɓe yahuɓe waɗoygol gere ɓen. Ha, oo ɗoo e oo ɗoo e oo ɗoo e oo ɗoo, ɓee ɗoo ko waɗi kon, alaa ton fayda waɗɗo sifa ko ɓe waɗi kon goy. Ka cuucal, imma jooni himo mission fii gere. Yahe waɗano mi attaque on nokku kaari, ma waɗon, yahon, anndon ko ɓe fewndini, anndon ko honno woni, addanon men habaruuji ɗin. Mission spéciale. No waawi ɗon taho, ɗo e taho e ɓe artude, Ƴetta goɗɗo jonna inna e hin ɗum ɗo on wallitoray ɗum ɗo. Fa yu'tihim, o jonna ɓe ziyadatan ko ɓeydi ala sihamihim e hoore geɓe maɓɓe ɗen. Ko ɓe yeɗotata e luttuɓe ɓen kon, shay'an huunde, minal ghanimati immorde e jawdi ko heɓino kon. Ba'da ikhraji khumusiha, ɓaawo yaltingol jowaɓal jawdi ndin. Jowaɓal ngal ittama waɗama feere, kon ko lutti ɗon taw ɗo e senditede. O itta ɗon o goɗɗum o jonna ɓe, o inna miɗo faala wadde on ɗo e mission spécial. Yahe waɗa non e huunde kaari, joni non hino ɗo ɗum ɗo taho, ɗum ɗo sendaka taw kon ɗum ɗo watte ka jiifaji. O waɗi charte, o wi, "Allah yazida haza naflu ala rubu'i." Wonon ko ko jonna ɗo, wona yo ɓeydo e hoore nayaɓal jawdi ndin fow. Taw jawdi ndin fow si feccama pecce nayi, ko ɓen ɗon jonna kon ɓuray un quart ɗon nayaɓal ngal. O wi, "Idha kana irsaluhum," si tawi nelgol ɓe ngol, immingol ɓe ngol, inda dukhuli ardil aduwi, ko fewndo immingol ɓe yo ɓe naatoy ka leydi gaño on, ko fuɗɗore nden taw. Wala ala thuluthi, wona yo ɓeydo ko ɓe jonna kon e hoore tataɓal jawdi ndin fow, in kana ba'da ruju'ihim minha, si ko ɓaawo ɓe artugol e leydi gaño ka ɓe imminano ɗon, ɓe waɗoygol golle ko ɓe immina kon. Si ko jonnugol ɓe ado ɓe yahugol, naayo ɓuru, ko ɓe jonna ko naayo ɓuru nayaɓal jawdi ndin fuu. Si ɓe yahi ɓe waɗoyi golle maɓɓe ɗen ɓe arti, ko ɓe jonnete gonno hen naayo ɓuru tataɓal. Tataɓal e nayaɓal ko no ɓuri ɗuuɗude? Tataɓal ngal ka. Wani ɗo ɓe waɗi exécution on, ɓe golloyi ɓe arti. Normalement ko ɗon ɓeydoto seeɗa, edi si tawi ɓe immina, ɓay si ɓe immina tun, no wawi ɓe waɗoya, no wawi ɓe ronkoya. O wi kanko ko wano ni, kono ka haqiqa, na wondema ɗum ɗo no accida e almami on, lanɗo on, ma chef état major on, ma ɗum e général jo force spécial naɓaɗo on. Yo ndaaru maslaha on. Kanko dallinori ɗo, o wi li gawli Habib ibni Maslamata, sabu konngol ngol Habib ibn Maslamata wi'i, o wi'i, "Shahidtu, mi seedike, mi tawama Rasulallahi, nelaɗo Allah on, sallallahu alaihi wasallam, nafala, o okki arrubu'a, nayaɓal jawdi ko heɓino kon ɓaawo joɓal ngal itteede, fil bidayati, ka fuɗɗagol, ka naɓugol, immingol ɓe taho. Wa thulutha, mi tawama he mo jonni tataɓal, fir raja'ati, ka artugol ɓaawo ɓe waɗoy golle ɗen ɓe arti. Fokkutunoɓe ɓen, o jonni ɓe nayaɓal. Woɓɓe goo kadi o immini ɓe, ɓe yahi ɓe waɗoyi ko ɓe mission on ɓe waɗi, ɓe ari ɓe inni mission e complet. Mission e complet lanni, o jonni ɓe ɗon tataɓal. Tayib, ɗo tawsi nelaɗo ko waɗi ɗo ko ɓeydataake hoore mum, ka ɗuytataake hoore mum. Ka kanko tawno maslaha on ko ɓeru ɗum ɗon. Ɗo karamokoɓe no yewti toon yewtere luggunde molanande Allah. Ɗum waɗi tigi on ɗo no accida e ndaarugol golle ko ɓe waɗoyi kon, effet ko ɓe waɗi kon, nafugol ɗum julɓe ɓen. Ko ɗon eɓɓete ko honɗum ɓe foddi e waɗanede kado. O nafluno ko kado, bi mana. No wawi tawa ko ɓe waɗoyi kon, fayda ko bataillon o waɗayno kon kamɓe ɓe gayni. Si tawi ko bataillon o waɗayno kon fof ɓe gayni kamɓe, no ma kado on no dowa wonde buy. Si tawi noon ko ɓe waɗoy kon ko seeɗa fayda, ko ɓe tun anndingol awa ko telen ɗo ɓe wontiri ma ko ni ɓe eɓɓiri ma ko ɗuma, hatta bataillon on yahay waɗoya golle mum ɗen, ɗon kadi aray kado on hakindo ko wano noon ko ɗum waɗi ko halfinaɗo on opération ɗon on, ko kanko eɓɓoyta ndaara ko kado honɗum ɓeeɗo foddi e heɓude. Kono no wayi o, no wayi. O kado ɗo, o ɗo no lawɗina. No waawi hara hare nde gasi few. Chef jo on o ndaara e nder élément ɓe ɓen, soldat ɓe ɓen, o tawa goɗɗo no woodi ko waɗi toon golle tigi tigi, tigi. Golle ko remarquable. O inna oɗo, oɗo ko waɗi kon ɗo hay gooto, mi yaal ɗo waɗɗo waɗɗo sifa ko waɗi kon. Donc, o ƴetta o jonna mo taw ado sendede. Ɗum woni nafal. No moƴƴi. No wirɗen noon, ɓeyday encourage ude wakkila on tigi fii yo ɓeydu wakkilaare yeeso. E aamunooɓe goo kadi, ɓeyday suusinde ɓe. Banu Adama no Allah waɗi wonki makko kon himo yiɗi waɗaneede huunde spécial. Matière 11 e ngal dambugal ɗo. Fi asra al harbi, fi dahaaɓe ɓen ka gere. Asra, ko nanngaaɓe ka gere ɓen jogaa. Oslo e accord ji goɗɗi goo yewtaaɗi, haalda, fottaaɗi Nations Unies, yewti e organisation ji fii, droit de l'homme, no yewti fii wonde nanngaaɓe ka gere, ko honno ɓe haana traitireede. Hal yuqtaluna, ene ko yo ɓe ware, aw yufaaduna, kaa ko yo ɓe sottito, ko yo ɓe ittine, coggu yo ɓe accite, aw yumannu alayhim, kaa ko yo moƴƴe e maɓɓe tun ɓe accitire ni tun, aw yustaraquna, kaa ko yo ɓe maccinɗinne ko ɓe wonu jiyaaɓe, ɓe heddo hakkunde julɓe ɓen, kono kamɓe ɓe ƴetta ñaawoore jiyaaɓe. Hakkunde ɗiɗo, ko honɗum ɓe watte? Wa sababu khilafihim, sabu yeddondirgol karamoko ɓen fii ɓee ɗoo, wurudul ayati mujmalatan fi hadha bab, ko aayeeje ɗen argol ɗe jola, kono hiɗe mumi, ɗe fense fense naaki e ngal dambugal ɗoo. Ɗe ari tun, ɗe addi article ji hunnuɗi, ɗi détaillaali. Wa min dhalika, no e ɗum, e ɗen aayeeje arɗe, qawluhu ta'ala, konngol Allah on toowuɗo on ka o wi'i, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, fa darba ar-riqabi hatta idha athkhantumuhum fashuddul wathaqa fa imma mannan ba'du wa imma fida'an hatta tada al-harbu awzaraha. Fa darba ar-riqabi, ko tappugol, soppugol daaɗe ɗen, wargol. Taw nanngondirama ko piiro, ko warindiro, warindiro. Hatta iza askhantumuhum, haa si on tampiniiɓe. Askhana ko lo'ingol ɓe, on ko tawi ko barmuɓe, e mayɓe, e tampuɓe. Haa si on lo'iniiɓe, on tumaati fa shuddul wathaqa, nannge non haɓɓon. So on nanngi on haɓɓi hannde kadi, fa imma mannan, imma moƴƴoɗon e maɓɓe tun, wi on jooni amen acciti on hannde kadi. Ɓay jooni, onon luttuɓe ɗo ɓen, on sakkata ko l'islam on hannde kadi. Wa imma fida'an, Imma hara ko sottitugol, sottitagol. Adde haa sabakaari men jonnita on hoore mum. Maa ɗum adde embere haa sabakaari ɓe nangan ɗon men ɓen wattiten e ɓe men nangani on ɓen ɗon fof ko mufaada, ko sottutugol. Adde 10 men jonnita on 10. Maa gooto kala yoɓante ɗo million 2 e misal. Oɗo aya o addini ko no ton ijmal. Fa hadhihi al-aya al-karima, oɗo aya tedduɗo, tukhayyiru al-imama, no suɓina almami on lanɗo on, bayna an yamunna ala al-asra, hakkunde o moƴƴagol e ɓe nangaaɓe, fa yutliqa sarahahum, o accita tun e laawol maɓɓe. Atlaqa sarahahu, ko tertagol mo tun, ɓortama ɓoggol ngol inna yaw. Biduni fida'in, ko alda e sottitugol mo, landagol mo hay fus. Aw yufadihim, ma o sottitira ɓe, o yoɓina ɓe, bima yasha'u, ko o faala wo, min malin, woni ko jawdi ɓe itti, aw silahin, ma ko aalaji ɓe addi, aw rijalin, ma ko worɓe goo, julɓe ɓe ɓe nanguno, ɓe adda ɓen ɗon coggu kamɓe yo ɓe hetto. Aya on no accidi ɗum ɗo e lanɗo on, lanɗo julɓe ɓen on. Wa qawluhu ta'ala, e konngol Allah towɗo nokku goo ka o wi'i, "Faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum." Ware shirkoɓe ɓen ka tawɗon ɓe wo. Oɗo aya, qadiyatun, oɗo no ñaawi bi qatlil mushrikina, wargol shirkoɓe ɓen, duna asrihim, ko alda e nangugol ɓe jogo. Liyamunna alayhim, fi moƴƴagol e maɓɓe accita ɓe, aw yufadu, ma ɓe sottite, ɓe itta goɗɗum ɓe hetto. Gayra anna al jumhura, si wona tun ɓurɓe ɗuɗde ɓen e karamoko ɓen, telen e nder 190, yara no yi'a, anna al imama, wonde almami on mukhayyarun, ɗum ko lanɗo on faanda ɗo na almami on ka juulirde, wonde lanɗo on mukhayyarun himo suɓina, baynal qatli, hakkunde wargol ngol, so tawi ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude, wal mufadati, ma sottutugol ngol, si tawi ko ɗum ɓuri moƴƴude, wal manni, e moƴƴagol okka tun, si tawi ko ɗum ɓuri moƴƴude, wal istirqaqi, e maccinɗingol, si tawi o tawi ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴude hakkunde ɗiɗo nayi, ko o tawi ko ɗon maslaha on ɓuri wo himo suɓina, yo ƴettu goɗɗum e ɗum ɗon, bima yarahu, ko o yi'ata, ko o yi'i kon wonde kanko fi salihil muslimina, ko ɗum ɗo woni ko moƴƴani julɓe ɓen kon, id tawde sabata tabiti fi sahih ka sellunde. Si tawi ko en yewtino, si ko mashariqa en wi fa fi sahihi, ɓe funnange ɓen dow. Ƴetten e Hijaz on fou, Iraq, Sham, biladu ma wara an nahari, ɗum ko Bukhara, ko Nasa, ko Inde, ko dow ton fou. Ɓen si ɓe inni fa fi sahihi, haray ko Sahih Bukhari ɓe faani. So ƴetti Maghariba en ga, en ƴetti Maroc, e Algérie, Tunisie, ɗum ha e Libye, ɓeeɗo no watti e maɓɓe e Andalus, Malikiyankoɓe wonnoɓe Andalus, ɓay ɓurɓe ɗuɗɓe wonnoɓe Andalus ɓen ko Malikiyankoɓe. Si ɓeeɗo wi fa fi sahih, haray ko Sahih Muslim ɓe faandi. Kono ɗo, la Allah fii kala kanko, o ɗo windude deftere nden ko e Maghariba en o jeya, ko Algérien jo, kono ko o, fayda ko o jangi kon, ko e ɓe Mashariqa en ton o jangi e juuɗe muɗum. E ko tanƴina kon, haray ɗo ko ƴetti ko mustala maɓɓe o ton ko Sahih Bukhari. E no ka deftere sellunde ka Sahih Bukhari, wonde tabiti ton anna Rasulallahi, wonde Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, qatala, o warino ba'dal asra, yoga e nanganoɓe daha. Wa faada, o sottiti kadi akharina, woɓɓe goo. Wa manna, o moƴƴi kadi ala ba'din akhara, e woɓɓe goo, o moƴƴi e maɓɓe tun, o acciti ɓe. Ɗum ɗo fuu tasarrufan, ko firlitagol, bima yuhaqqiqul maslahata, ko haƙinƙinta, ko waɗata nafoore nden kon, al ammata, hunnande, lil muslimina, wonande julɓe ɓen. Allahumma salli ala nabiyyina. Yo Allah juule e o annabijo meɗen Muhammadin Muhammad, wa alihi, o juula e ɓeygure makko ɗen, wa sahbihi, o juula kadi e sahabaɓe makko ɓen fop, wa sallama, o hisina. Ɗiɗo tati no Nelaɗo waɗi. Ɓaawo o nangi ɓe Badri, ɓaawo o fooli, ɓe andi 60 e hooreɓe Qurayshiyankoɓe kummaluɓe maɓɓe warano. 60 kadi nanga. Ɓaawo ɓe nangi ɓe, ɓe haɓɓi ɓe, ɓe addi ɓe ha Madina. Nelaɗo diisini sahabaɓe makko ɓattodiraɓe ɓen, Abu Bakr, Omar, Ousmane, Ali, e waɓe no ɓen wayi. Ɗum ɗo holli wonde lanɗo no o wayi wo, no wayi himo haani ɗaɓɓude diisneteeɓe, hara ko kelɗuɓe kadi. Si tawi Allah subhanahu wa ta'ala no muuyi moƴƴagol e lanɗo, o ɓannanay mo diisindeteeɓe, diisondirteeɓe moƴƴuɓe, tindinay ɓe mo feere moƴƴere, walla mo kadi haa nden feere moƴƴere laato. Si tawi o muuyanaama ko moƴƴi, o ɓannana mo yimɓe bonɓe, fewjanayɓe mo ko boni, wallitoo mo kadi haa kon ko boni ɗon no laatora. Yaha no ŋaa lancoyo, o inna ko no definmi ɗum, tawa hannde kadi ko defuno, ko defano fof ɓenni. Hein? Nelaaɗo diisini. O inni Abubakir, en nangi ɓe ɗo, ɓe yiyata ɗo, ko ɓe sanadidu Quraysh. Ko ɓe woni ra'sul kufri on. Sa nani no wi'e Quraysh, sa nani no wi'e shirkoɓe tigi tigi, lorruɓe en, tampini en, raɗi en, yaltini en, ɓe tawata luttali ka gere ɓen ko ɓe ɗo. Honno yiiɗa e ɗum? Honno watten ɓe? Allah jonni en doole e hoore maɓɓe. Hande ko wiɗen waɗɗen ɓe ɗo wo ko ɗum. Si en wi ɓe fof ɓe wallinde ɓe hirse, ɓe fof ɓe wallinde ɗo ɓe hirse. Ko no yiɗa? Abubakar ko yurmeteɗo moƴƴi. O inni nelaɗo, ko goonga ɓe waɗi en piiji. Ko ɓe yaltini en, ko ɓe letti en, ko ɓe piyi, ko ɓe raɗi, ko ɓe jatti jawle meɗen, ko ɓe waɗi en ko waɗa kon fof. Raɗi en, yaltini en e leydi men ndi, sasini en few. Kono ko enɗam men. No gasa ɓe, Allah yaltinoya e zurriyaji maɓɓe, yimɓe kelɗuɓe wi'oɓe, "Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah." Min ko mi yii, ko yen ƴettu jawdi e juuɗe maɓɓe, ɓe sottito, acciten ɓe. Ndin jawdi ndi hendi ɗen ɗon, wooday ko naftorɗen ndi. En sooday ndi aalaaji, en wallitoto miskinɓe, en waɗay ɗum ɗo, en waɗay ɗum ɗa. Ok. O wi Umar, ko ɗon feere ma nde? Umar wi, "Nelaaɗo, ko bandiji Makka ɗin ni. Ɓe. Min ko mi yi'i, ko yen huwu ɓe ɗo golle, Aduna on fof nana, annda hay siɓɓe men ɓen e regiliiɓe fof hulay. Ko honɗum watta? Ndaaru gooto kala ɓurɗo jeyde mo on, ɓurɗo wonde siɗɗo makko on, inna yaw regila, si ko ben on tigi yaw regila ben ma. Ko neene gooto ma, yaw regila neene gooto ma on. Tawa goɗɗo wi'oy ɗo, ko oɗo wari ben an, ma ko o wari neene gooto an on, ma ko oɗo wari ɗum ɗo e ɗum ɗo an on. Regilen ɓe ɗo, si en regili ɓe ɗo, aray ɓuttani en. Ko opposition mawɗo on ni. Haray lanni ko en feppiti hoore nden. Mboddi ndi, si a taƴi hoore nden, ɓandu ko lutti kon lorata ma e hunde. Min ko ɗum mi yi'i. Nelaaɗo miijiti, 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 kono o ƴetti feere Abubakir nde. O ndaari marɓe jawdi ɓe, marɓe moyen ɓen. O inni, "Adde jawdi, adde haa saabakaari hetto ɗon." Ɓen ɗon ɓe addi, ɓe hetti. Woɓɓe goo ɓe mara. O inni, "Onon ɓe ɓe mara, no woodi e mooɗon jannguɓe no, ko honno winndirtee? Yo waawi binndol. Janngirane men paykoy koy ko honno winndirtee." Janngini ɓe ɗum ɗon, hara ko ɗum woni coggu ngun, onon kadi on hettoto. O yaari non. O acciti, o waraali hay gooto. Kono Alqur'aana cippoyi sembiri feere Umaru nden. Ko ɓe hanno ko regilgol ɓe fop maɓɓe. Ɗo, Nelaaɗo moƴƴi e maɓɓe. Ka Fathu Makka, hiɗen anndi no woodi goɗɗo goo Nelaaɗo maaki kaariijo, kala woo ka tawɗon mo, hay si on tawii mo wengili ka suudu Kaaba, waree mo. Sabu bone ko o wonno e waɗ, ko o huɓɓuno yiite ngen kon hakkunde julɓe ɓen, o mooɓi kala ka o anndi keefeero no woni. O yahi, o waɗi alliance ji on, yo ɓe gaynu Nelaaɗo few. Tawi oɗo tana makko, albalaw makko on, ko regilgol mo few, on ɗon o wara. Idan, maana muɗum, Nelaaɗo waɗi ɗiɗo ɗi fop majji. Ko honɗum o waɗiri ɗi? Na ittere mone, ko ndaargol ko honɗum ɓuri moƴƴude. Tayib. Gañol Islaamu no waawi wiide, "Ndaari Nelaaɗo no wari yimɓe." Wano on ɗo neɗɗo gooto, o wii son tawii mo hay si ko ka suudu Kaaba, waree mo. Ko Nelaaɗo yurmataake ne? Tayib. Ko wonɓe ƴettude bombuji yaa lanca e hoore population. No gasa teemeɗɗe fayɓe e rewɓe, ɓay bombu senndindirta, innata oɗo ko payko yo mi accu oɗo, oɗo ko jiiriraawo yo mi accu oɗo. Ko ɓen ɗon woni yurmeteeɓe ɓen ka. Ii, enen fewndo ɗo luwa men on ko ɗum. Ɓen ɗon woni yurmeteeɓe ɓen. Ɓen ɗon naafuy. Créé ɓe memminɓe guerre mondiale ko tawata ko ɓuri 20 millions neɗɗo lutti e mum. Ɓen ɗon ko yurmeteeɓe ɓen, ɓe mara problème. Ndaaraama tawaama gereeji Nelaaɗo ɗin ko o waɗi kon fow, waraaɓe ɓen, ɓe yonaali yimɓe wuluure. E cende ɗen fow. Gereeji ko waɗi kon fop, yimɓe wuluure waraaka. Tayib, oɗo ko addani aduna on ko albala'u, ko tana. Gaño siɓata, gaño suɓata ko ɗi wowla. Gaño suɓata ɗi wowla. Wa ala kullin, banu Adama, Allah no waɗi gereeji wonay tun. Ɗo haa ñande dangal ngal dari. Piiro waɗay. Kono, fi a waawi miijito ñande goo no gasa ka wawtaɗaa an kadi. Wattana yila Ɓe ɓe waawɗa ko honno jogorta ɓe. Gasi, an no waawi e nder ngurdam maaɗa wona wawɗo tun. Kono aroyay e ɓiɓɓe ma, ma taaniraaɓe maaɗa, ɓe ɓe wawnoɗa ɓe wawto. Kalkilan ɓen ɗon kadi. Ɓay ko luttata wonde huunde wootere hara changement waɗaali wo, ko huunde wootere pet, ko doole Allah ɗen tun. Ko lutti kon fof, ko yo wonu hannde ko ni, janngo ko ni, wonde no heewi, wonde no ɓeeɓi. Ɓa en yi Firaun, ko wonno Banu Israil, en janngi ka Alqur'ana meɗen. E lette haaɗi goɗɗo jibina boobo gorko, inne adde mo ɗo, wallinon mo, hirson mo yeeso neene makko e baaba makko, tawa ko yo ɓe jalu kadi. Naa yo ɓe wullu dey, si ɓe wulli watton ɓe ɗon kamɓe kadi. En anndi Banu Adama neeɓi yoorugol ɓernde. Kono Allah subhanahu wa ta'ala kanko hawjata, himo heɓɓi piiji ɗin. Fii an a tampi, a ɗumannike, hewtaali ka o ɗumannoto ɗon, o hawjirta fii ɗum de. Kanko e mo waɗi programme makko, planification makko on, ko tuma ɗon hewti wo. Kono yahuno ɓay hewti, ɓen ɗon ɓe foppu maɓɓe ko hirsayno, ko jogotono haa hirse, ko fewjayno fii yo hirse, ɓe foppu maɓɓe ɓe yooli, ɓe yano dari no ndaarude, no jala. Ɓe fof ɓe lutti ɗon, ɓe fof hay gooto, hay gooto daɗaani. Allah ko moƴƴo. E ɓiɓɓe Aadama ɓen, ko welata Allah o ko yurmeteeɗo on. Ko neɗɗo moƴƴo, yurmeteeɗo ɓiɓɓe Aadama ɓen kadi. Laaɗo maaki, "Man la yarham, la yurham." Mo yurminta ɓe ɓuri ɓen, Allah kadi yurmataake mo. Himo accana mo non. Allah no accana bonɗo haa o sikka wonde Allah ala, ma Allah waawanaa mo hay huunde. Ko ɗum si Fir'awna yahuno haa o wi, "Ana rabbukumul aala." Ko mi woni Allah ɓurɗo toowude on. Nokku o wi, "Ma alimtu lakum min ilahin gayri." Mi anndanaa on wuri gon yo mari Allah si wonaa min. E woɓɓe goo, e woɓɓe goo. Goɗɗo yehi haa ƴetti wonɗo contre laamu muɗum, nangi mo, naɓi, sokoyi mo, acci mo toon duuɓi. Karamokoojo, o yehi, o udditoyi kaso ngon, kanko tigi ministre on, o yehi, o ndaari mo, o wi, "Ya Cheikh, salamu aleyk." Fii jalkutugol tun, mettinangol mo tun. O nangi mo ni warde, "Ya Cheikh, kayf haluk? Ud'u Llaha li." Ani hollugol wonde, ani du'a makko on na e huunde ko nafata ala si mo tawi ɓay ko o cheikhujo, si du'a no makko no jaabotono, o naatana, o wontano ka kaso ɗo ɗi duuɓi ɗo fof. "Ud'u Llaha li, toran lan Allah." Cheikhujo on fanki. "La tad'u Llaha li, a du'antaako lan?" O inni, "Mi du'anto ma." O inni, "Allahumma mujriya as-sahabi wa munzila al-kitabi wa hazima al-ahzabi wa qahira al-ibadi. Allahumma anzil alayhi da'an yatamanna ma'ahu al-mawta wa la yajiduhu." Du'i Allah ɓuttina ma on. Ko be ɓe wona feere kamɓe tun, ɓe soke, ɓe loona ton. Jama on ɓuttina ma ɓe ware few. Jama on ɓuttina, kono sina ɗum ɓuttata few. Woɓɓe ko non wayi. Ashirririyatu istawlat alayhim. Ko wiyete bone kon, albala'u e lorra e tampere no humbiti e maɓɓe, ɓe miijanta ko goɗɗo ko moƴƴi. Idan, ɗo dambugal ngal, kangal ko ɗo ngal haddi. E fuɗɗoɗen ngal ɗo, naɓen ngal seeɗa ni, daroɗen. Alfaslu thani, dambugal ɗimmal ngal, fi sibaqi wal munadalati war riyadati al badaniyati wal aqliya. Dambugal yewtayngal fi tiro, fi sibaqi adondirgol. Foolondiren ɓorde ɗo heɓiɗa, ɗum ko sibaqu non. No firta jongondirgol, ene ndaren ko hombo e men fiɗata ɗa. Ɗon kadi ko noon e sibaqu. Wal munadalatu ko gere, ko cippiro. Munadil ko lit, ko lutteur, ko cippiro. Cippiren ko hombo liɓata. War riyadati e eltugol eltanɗe. Ɗum woni sport. Albadaniya hara ko ɓandu, eltugol ɓandu, ko diwgol, ndaren ko hombo ɓurata diwde ka towi, ma hombo ɓuri wawde diwtagol, ko hombo ɓuri wawde yarude juuɗe mum ɗen towna koyɗe ɗen, ko hombo ɓuri, waɗen karate, ko hombo piyata goɗɗo. No fof ko e riyadat, ko eltugol, ekkutugol ɓandu ndu, no dagi ka dagaki. Wal aqliya e eltugol haqqille ɗen. Foolondiren hunjagol Qur'ana, ko hombo hunji ɗo riwayaji tati, men darta. Ɗon ko eltugol haqqille ɗen. Shi'r, foolondiren gimi, ɓe inna musajala, musajala shi'riya. Musajala shi'riya, tawa enen e on kiltirɗon en andamo fayda. Ko joni mi adda gimol. Hal feere ko gimol ngol lanniri kon, adda gimol go hara fuɗɗode gimol ngol ko nden har feere ɗon. No yahay ko metti fi. Eh? Si mi inni joni, asbabu mirasil wara thalatha, kullun yufidu rabbahu lwiratha. Tha ko ta, hatti ma ko ha. Adda gimol, tawa fuɗɗode maggol on ko ha fuɗɗori. Sifa ɗum no woodi wawɓe ɗum moƴƴi non, ɓe ɗon ko yen jokku, mi gayna, an kadi adda, mi gayna mi adda. Si a gaynoyi, min mi ronki heɓoyde gimol fuɗɗorngol, har feere gasirnde, gimol ngol adduɗangol araya fo lilan. Ɗum ɗo wiyete, yani, riyada aqliya, ɗum ɗo ko haqqille. Yarli no sella ka foolondiren, jogagol haqqille, e ma foolondiren ka ɓandu, eltagol ɓandu ndun, ko ɗum o yewtan e ngal dambugal ɗo. Wa fi khamsu mawadin, maddaji jowi no e nder, e ngal dambugal ɗo. Fiyo en andu l'islam, wona ñukuturunagol tun, ya Allah, alhamdulillahi, tawa ko woni wo, kañum no ñuubi tun, no ɗumanni sikka kañum. Yani l'islam kañum ala fontagol, ala fijindaru, ala ton, ala e ɗumannagol haqqille muɗum. Fof ko dewal tun, ko juulugol, ko horugol, ko hajjugol, ko ñukuturunagol, ko ɗum ɗon ton. L'islam kadi no mari piiji goɗɗi goo tawata a fingitoto seeɗa, hein? O wi al maddatul ula, matière arano on, fil gharadi al maqsudi min hadhihi ar riyadati, ko faandare, faale faandaɗo on e ɗi ngol eltagol ɗo, ɗe eltalle ɗo. Ko honno woni ko faanda? Honno woni objectif visanaɗo on fi eltugol ɓandu mum ma eltugol haqqille mum? O anndi ka eltugol haqqille wonde ɓe adda e jiɓi liɓi. Anndi wano Radio Bonheur jooni ɓe jogii toon émission samedi je ɗen. Ɓe lanndoto e ka mathématique, ɓe lanndo ka biologie, ɓe lanndo ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɓe lanndo toon jiɓi liɓiiji goɗɗi goo. Yettuma min ko mi huunde kaari, harfeere an goo ko ɗum ɗo. Si mi waɗaama e ɗum ɗo, mi wonta e ɗum ɗo, si mi wona ɗum ɗo. Sifa ɗin jiɓi liɓiiji. Ɗum ko ɗum woni eltugol haqqille ɗen. Hein? Junnitti. Tayyib. Ko honɗum non ka Lislaamu kañum faandi e ɗum ɗo fii eltugol ɓanndu maa ndu, ma eltugol haqqille maa ɗen? On anndi Lislaamu kam watta huunde ni nalani. Haray vision no woodi, objectif no woodi, ko huulanaa no woodi. O wi, "Inna al-gharada min jami'i hadhihi ar-riyadati," o wi, ko faandaa kon e ɗe eltalle ɗo fop, allati ɗen kanat laatike tu'rafu ɗe anndano fi sadri l-islami ka fuɗɗoode l'islam, hiɗe anndire hari ko wiyete kon bil furusiyati. Furusiyankoyaagal, yani wongol cavalier, waawugol puccu, dogingol puccu, diwingol puccu. Hein? Hari ɗum no annda ko faandaa ɗum ɗo, huwa al isti'anatu biha, ko wallitorgol ɗum ɗon, ala ihqaqil haqqi, fi haqinqingol goonga kan, tabintingol goonga, wa nusratihi, e wallugol goonga kan, foolingol goonga kan, wa difa'i anhu, e duñagol fii goonga kan, defandugol goonga. Kamɓe ɗiɗo na fii tooñugol goɗɗo, yanoygol goɗɗo tooña. Ko fii goonga no tabitira. Fii wallugol goonga. Si goɗɗo tooñaama, wallitoo mo haa o hetta goonga makko kan. Ko ɗum wonnoo ko faandaa ton. Walam yakunil gharadu minha, faandanooka e ɗum ɗon, ngol eltugol haqqille e eltugol ɓalli, faandanooka ton alhusulu alal maali, fii heɓugol jawdi, wa jam'ahu, e mooɓugol jawdi ndin. Wala shuhrata, wonaa kadi lollugo, wona star. Wa hubbu zuhuri, e yiɗugol feeñugol, yaltita inna, awa hannde waɗi mo ka stade nokku kaari. Fop yo yaw. Hari na ɗum wonno faandaare nden. Jooni non. Ha? Shuhura, ko anndegol. Hubbu zuhur, ko yiɗugol feeñugol tawa ka ɗuma naw kañum watte yeeso. Awa feƴƴe ko kamɓe wonta yeeso. Yo ɓe ardo taw, ko tuma ɓe yaltiti fof si yi'a. E mooɓugol jawle non inna o soodama ɗo million ji ha sabakari. E inna e macca nga ko ala jooni goɗɗo soodataake. On mo yettima goɗɗo ala ke soodede. Ko prixji ɗin serti, e termugol ngol serti. Kono ha jooni no soodede nani. Ah. Fii men hakkiti soodugo yette soɓɓen, kono woɓɓe no soodude ɓe. O wi, "Wala ma tatba'u dhalika," wona kadi ko jokkiti ɗum kadi minal uluwi immorde e towugol, townitagol fil ardi ka hoore leydi ɗo, wal fasadi e bone, fiha ka leydi ɗo, kama hiya, wano ɗum woniri, aktharu halil al murtadina al yawm, wano ɗum woniri ko ɓuri ɗuɗde kon e alhaali wonɓe e eltude ɓalli mum ɗin fewndo ɗo. Murtadina, irtada, ko eltagol, ko ekkitagol, ko waggol sport. Heewɓe hannde e waɗoɓe sport ɓen hannde, ko imma e woni on tigi woni star anndaɗo tawa, ay, dolo kunkun yiiɗa, wara photo makko no nder ton. Ko kaari joni, ko Messi, ko ɗum ɗo, eh? Innal maqsuda, ko faanda kon min kulli riyadati, e ekkitalle ɗen fof, eltalle ɗen fof, ala ikhtilafiha, e luutondirgol nooneeji majji, huwa taqwa, ka lislaamu ko fii kulol Allah, wa iktisabul qudrati, e faggitagol mbawdi, kattanɗe doole, Alal jihaadi, e fii waɗugol jihaadi fi sabilillahi ta'ala, fii ɓantugol laawol diina Allah toowuɗo on. Wa ala hada, ko e ɗum ɗo, yajibu, no waɗɗi, an tufhama, nde faamoto, arriyadatu, sport on, e eltagol ngol fil islami, kal islam. Wa man fahimaha, mo faami sport on, ala gayri hada nahwi, harana o noone ɗo, faqad akhrajaha, hara o yaltini sport on, ma ghaniman wal akharu gharim. Ko ɗiɗo ma ɓuri ɗiɗo hawtita itta jawdi, tawata ko goɗɗo perdu, goɗɗo gaño. Gañiɗo on ko perduɗo on perdi kon waɗi ha o gañi. On gelike ɗum, on faami ɗum? Eyo. O wi, "Wal aslu," lasili on non fi mashru'iyati riyadati, lasili fi lawɗinegol ɗartugol ɓandu mum. Qawluhu ta'ala, ko konngol Allah towɗo on ka o wi, "Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa." Heblaneɓe ayɓe mon ɓen, beru wo ko taagana ɗon immorde e doole. Beru wo doole ko marɗon feere, heblaneɓe. Gaño ma on, wona obligatoire be yana e makko. Kono ko obligatoire ya eɓɓan tawa si o yani e maɗa, an kadi ɗa mari feere ko defandira hoore ma. Ko ɗum woni jon hakkille. Wonɗo wo wonɗo. Si yahi ha tawi an a sendira gaño e giɗo. An ko woni wo, ko woni wo no heƴa e hoore ma, haray moƴƴa. Allah wi, "Heblane ɓe." Ɗum ko ayɓe mon ɓen. Beru wo ko marɗon feere. A fawa ko a mara feere. Immorde e doole. Ɗen doole ɗon, sport no tawa e majje. Karate no ton, kung fu, judo, eyo, waawugol fellugol, waawugol fampagol, waawugol soppugol, waawugol diwgol, waawugol diwtagol, waawugol finkaari, waawugol miggo, waawugol genre de combat. E noone wo no waawirɗa. Ina waawi gere a yanata e mum, an a ɗaɓɓitoyta. Kono goɗɗo ɗaɓɓitatama. Ɗum ɗon a annda. No waawi goɗɗo yana tun e ma. O hoole, o ɗo hannde si mi yani e makko, mi waɗaymo ko mi faala o. Ɗum noon mi alaa e accude ha janngo. Ɗum ɗo woni lasili fii dagagol sport. Wa qawlu rasuli, e maako Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ka o maaki, "Al mu'minul qawiyyu khayrun wa ahabbu ila Allahi min al mu'mini da'if." O riwaya on timmingo ngo, "Wa fi kullin khayr." Laaɗo maaki, julɗo on, jon dooleejo on, o ɓuri moƴƴude, o Allah ɓuri yiɗude, edi julɗo lo'uɗo, julɗo taafu mo gaynata huunde. Kala kana ɓe ɗa, "No, min mi wawata ɗum, min mi taganaka ɗum, min mi suusata, min mi ɗumannaaki." Ani julɗo gaynayɗo haaju nano, ko ɓe, non, si ɓen ari ɗo, ɓe regila en ɗum ɗo. O ara o regila. Ɗon noon doole ɗen fof no waawi jooni. No waawi doole ɗon ara ko courant. Courant kupana en ɗo. Ɗum ɗo fof boni hannde, niɓɓiti ɗo kombo. Goɗɗo ene, "Non, min miɗo janngani, miɗo waawi." O ara o regilana ɗo, o ɗo ol mu'min o gawi, telen ɗo himo jogii doole. Ila yo, neɗɗo waawata dolnirde cenɗe ɗen fof. Kono an kadi yo woodu ka dolnirɗa. Tawata an kadi ɗon sa hewti, wooday ko duncanɗa yimɓe ɓen. Soit ka jawdi, a mari jawdi seeɗa, inna he, en heɓi probléme financement ɗo. Ɗo sen heɓaali ɗo million ji ha sa bakari ɗum ɗo sottata. Al mu'minul qawiyyu on ara o inna, "Non, min mi waɗani en ɗon, mi waɗani en ɗon 200 millions." Ye, alhamdulillah, ano ɗo awa ɗo sotti, ɗo regli. Woɓɓe goo ko gandal ngal, woɓɓe goo ko pehe ɗen, woɓɓe goo ko doole ɗen, woɓɓe goo ko mirin on, woɓɓe goo ko relation ji ɗi. Sifa ɗum. Kono an hay huunde, Ma patake ha inne, nolanen kaari en. Ma pama ha nodda fi kaari en, wo si tawi ñiiri ndin bonay. Innama ha, ndi ɗo, ɗo dey, ndi ɗo ñiiri ɗo luttay kono. Si tawi noon kaari en no ɗo, mi yino mo fitaƴƴita ɗo nane. Noddanemo ɗo. Idan, no moƴƴi ka on tigi waɗa sport ngal maaki o ɗo, o wi, "Wal quwwatu fil islami", dole ɗen kal islamu, tashmalu no mofti as-sayfa kaafa. Kaafa kan, ɗum ko aalaji ɗin. Wassinan e ko yuwirte kon. Ha? Wal hujjat wal burhan. E hujja e dalil. Bi ma'ana ɗengal ngal. Terroriste ɓe, ɓe naa ɓe hunde kaari, ɓe naa ɗum ɗo. Non, ay, vraiment, ça, c'est vrai, hein? Puisque on ko intellectuel. Sifano ɗum. Ɗum ko doole non kal islam. Woɓɓe goo ko yuwugol ngol, ko finkaari ndin, ko kaafa kan, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ko takamu no heɓe to. Yani ko be woɓɓe tawa no gayna ɗa, woɓɓe no gaynira ɗa, woɓɓe no gaynira ɗa. Ko ha ton jinna o nodde gaynoɓe ɗon ɓen. Kono en an kadi eto, tawa no woodi nokku goo ka tawata ɗon a noddirte an kadi gayna. Kono ko woni wona hay hunde. E wano ɗi metiyeji meɗen, eto ɗen wakkilo ɗen, sukaɓe yo ɓe janngu metiyeji ɗi. Metiyeji ɗi ne jogii nafoore muraadu moƴƴuru. Wota on tigi wonu kañum ko woni wo hay hunde, menen men wawata hay hunde, menen men wawata hay hunde. An kadi, yo woodu ñande goo ko tawata ɗum ɗo, si tawi yimɓe mapori ɗum ɗo tun, an kadi, a wallay. Mi ñande goo, ɓeɗen yahi conférence neeɓi noon Sénégal. Tawi ko Cheikh Moussa Ba, rahimahullah, woni wadde conférence o. Eyi, to Guédiawaye. Min ari, machine ji ɗin paani fes. Yimɓe no ari, no wayi wa ndiyam. Tawi mo waalno o inni, "Ayna alimu kulli fannin?" Ay, o wiyata kan no wiye fulano ko alimu kulli fannin. Yani woɓɓe goo no manti ha ɓe no, "Ii, on ko alimu kulli fannin. On no andi piiji ɗin fof." O wi, "On mara onon alimu kulli fannin." Eyi, menen men ala alimu kulli fannin. Goɗɗo goo tawi ko technicien jo, o ari ɗon, o rigil ɗum ɗon fof, o watti. Allah waɗi conférence o laati. Sifan ɗo, "Hadha al mu'minul qawi." Kono joɗagol tun inna no, awa, ɗe golle ko golle yette sooɓe, bahilloyaagal, suudugol, e ɗum ɗo, e ɗum ɗo, ko golle yette sooɓe ɓen. Tawi bo onon yette bari ɓen jooni ko honɗum wonno waɗi. Hari on jannginayno jooni, on jannginta, on piyata jimbe, on jannginta, on watta hay hunde. Ko non on nafu ɗon. Idan koyo sende. Ko woni ko ñiddi, ko kaani wo, ko ñaamugol ko harmi, ko guyka. Ɗum ɗon noon no kaani, hay si koye bureau jooɗiɗa, hay si ko honɗum nde. Si tawi ko haqqeeji yimɓe ɓen, ko ɗin ɗon jogiɗa, wonɗa e huutorde, haray ɗum ɗon haray naa ko moƴƴi few. Kono ko lutti kon fop, kala ko waɗuɗa, heɓuɗa ko surrora, surrira ɓeygure ma nden, wawa nafirde yimɓe ɓen e kun alhaali hun ɗon, wallahi haray ko a bravo, haray ko a mu'minu qawiyu. Ɗum ɗon ɓuri. E sukaaɓe ɓen ɓe waɗugol sport seeɗa, hara na lattugol ballore nden tun. Wallahi ko ɗum ɓuri ɓe moƴƴande. E sukaaɓe buyɗo hannde si tawi sigere nanngodirama ɗo, woygol, "He, accu nani, he, mi naɓete ka police." Tawi fus hunde, ay mawɓe goo jannguɓe nokku goo, si ɓe ari ɗo, wallahi ɓe régila e sukaaɓe ɗo, ɗiɗo tato, tawa fus hunde ko andi ala. Andi o ko yargol ataya e jokkugol rewɓe. Ɗum na soobe non. E to wona an kadi hara wonde a bugoto koyngal wonde a waɗa e kamuy, a waɗa e ɗum ɗo. Si goɗɗo yani e ma ni tun, a fi e jogii waare, "Hey, oustaz, hey, mi régilta jooni oustaz." Tawa, si o nanngima ɗon, goto, ɓay woɓɓe hakkitande mum alaa jooni fii ko a jogii mbaadi diina. Ɓe yennete, ɓe yawma, ɓe waɗe ko metti. Tawa alaa ko wawɗa. Jaasine ɗon. Si tawi ko oustaz ɓe gonɓe mi annduno lawnu, Wallahi ɗo yo ɓe hewtu. Ɓe taway on tigi no ka leydi, ɓe regilay mo ɗo muradu moƴƴu. No foti sifa ɗum ɗon fof ko al-mu'minul qawi. Khayru min al-mu'mini da'if. Nokku goo non toon ɓe, si ɓe na, he, ɓe ustaz ɓe non, ɓe madrasa ɓe tamo. Ko e maɓɓe de, ɓe ko bu'inooɓe haa joge. Hay si on tigi so, hay si na a ɗum kono, Allah waɗi ɗum ɗo woni mirin hannde kadi, si nama tun o ko madrasajo, goɗɗo suusata. Ine, ko madrasa ɓe ni koye watta yila. Ay, ka ɗiɗo e tato bu'ina o, luttuɓen fof watta ina he, awa, watta na yila nani. Almuhim, ara, Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, julɗo, jogiiɗo doole, no moƴƴi, Allah no yiɗi ɗum, ɓuri julɗo lo'uɗo taafuujo mo gaynata e huunde. Allah waɗa en julɓe moƴƴuɓe, waɗa en julɓe jogiiɓe doole, hara doole men ɗen kadi na tooñirɗe few, kono hara ko fii wata goɗɗo tooñu en. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin.